أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، فقال الله تبارك وتعالى سورة التغابن سيمور باتونديرال ديدو سيمور كو نون ويته سورة التغابن كو اي نيالاوماجي ان دي نيالاوماجي دارغا جيا يوم التغابن نيالاوما باتونديرال ونو نيالاوما دارغا او ko nyalawma mawdo jomirado subhanahu wa ta'ala halani en wonde o nyalawma ko nyalawma mawdo dum wadi mo heewi inde yawmal qiyamati kam woni inde tan de ganduda ko lasrire de laslire de so en koddiri tan mata won inde hen hirsanane jawdi ko yawmal qiyamati wonata ko heddi ko non inde de na keewi de de na keewi ko Allah indiri nyalawma o ko ne heewi liyawmin azimin na Allah wi o nyalama ko nyalama mawdude na nyalama mawdude na hatta jibril no way sembude sembe Allah hokkimo na so ala ko heddi so wana tan o fini wala en koddiri tan ko finde subakatan na yimbe be nana pandiga nange na tan nange fudi royto ko bange hirnange na nyalama cakkitido na nyalama cakkitido andina nge kala ndenge muti na nge jattat lawol magge keti na nge ummo bangi hirnaangi to nge wona yaade ha nge yettu yo bangi funnaage na hawre weeti hawre fudirde magge na nge fuda kirge ya na ha nge yettu yo to nge mutirtoto na nge jettaton kedi lawol kedi nge wona arde keti na nde wetata hawre fudirde magge hawre nge yettima kedi nge fuda keti na ko non tangi yarata ha nyalawma cakkitodo so nge muti na nge wi e nge jetta yolde tan nge taw baras no wada yeso mag nyalawma cakkitido cakkitodo yaduno so nge muti nge wi e nge jetta depart tan nge taw baras no fawa yeso magge on sanga non nge fando nge anda ko hoddiro Allah hadi nge yade nge fando ha juuta nge wi joomam adandina nge heewi himme na nge heewi himme nge wi joomam yoldam de no woddi to pami to no woddi te kedi bedene deba tardudi bedene deba leltudi mi anda non ko dumbirani do Allah wi anage nge hande do pudirda do do mutirda do fat ko ton ton pudiroyta don jibril alayhi salam so nani ngol do kongol tan jibril adato hiwtade waya fodde nyalam o don way hulbinade fodde o nyalam no way no way no way yurminade fa de nyalamo no way mawnuti liyawmin azimi fa waylun lil ladina kafaru min mashhadi yawmin azim allabi o nyalamo ko nyalamo mawdu ko allabi no mawni ko hunde mawnde de ko allabi no mawni ndaw ko mawni adandi mbi wali yalla goto meedi wiide joomam ya hokkam seeda matan hokkam hayso ko mbudu matan no baada mawnuti ni mbuduma mbere way wurde hen ha me mayeto me gasnani ko woni mbuduma ko mbodi mbudu e ma ko an jimmi ya hokkam e Allah wi mo ay dum non momi hokke ko woni mbudu e am ko kono annen munyino minute gorta oy joma no mbuduma way hewde ni ko non minute ma way hewde mi soxlañ fami halaka ko Allah wi no mawni ko no mawni liyawmin azim wa nyalawma no hulbini on woni yomu taqabun nyalawma paddo ndiral julbe paddo paddata hen heferbe ko nyalawma paddo ndiral woni simore de innira yomu taqabun makkiyatun kayre non ko de makkari makki yankore aw madaniyatun wala ko de madani yankore thamanun 18 aya ko de sapo jeetati aya jomirar subhanahu wa ta'ala na bismillah ko inde allah na arrahman ko inde allah na arrahim ko inde allah yusabbihu lillahi ina senna allah na bi ma'na firtitan kono labbina allah e kala ko handani o yoddani o lebdani ina labbina mo hen na man fis ma fis samawati ko woni asma wuji na wa ma fil ardi e ko woni leydele na
ko woné lay délé ko woné asmanuji pop ina cienna Allah ina njo ina labbina Allah e ko lebdani o handani o yoddani wiedo mo jogi biddo en kala ko yoddani tan yusabbihu lillahi be cienna mo hen subhanallahi subhanallah ma fi samawati dendangal ko woné asmanuji wa ma fil ardi ko dendangal ko woné lay délé wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbih walakin la tafqahuna tasbihahum kala hunde ina wi subhanallah kala hunde ina senna allah kono non ma taw ina gasa wonde ko enen goni yimbe en baawa famde chubhinali mum kono ala ko jeta allah wi ala ko ar faw yiterema ko subhinta hay sonno ko neddo fewni so gasni fewni tan eduma jagge subhanallah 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 hay sonno ko portable la kala ko bawda yide nenay subhanallah taw tan wodi ko allah tan woni dum e haajaande mudum wala ko allah woniri dum gonnugol neddo ittata kam wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbih joni non na wadi hen ko ganduda o don bawi nan de pamon na wadi hen ko ganduda on nanata on pamata wala ni nanon tayti taw on pamani yam hay baafal ko jikata ko damal ko wadata kiij ko woni koy subhin subhanallahi wondo woni koy sennude allah ala ko anda allah heddi non kam neddo jinne ne jurmini kono ala ko anda allah ala ko hulani allah ma fi samawati wa ma fil ard dendangal ko woni asma wuji e dendangal ko woni leydele lahul mulku ko kanko allah wadani lamu walahul hamdu ko kanko wadani yettode wa huwa kanko allah ala kulli shay'in kalahunde qadirun ko kattan kalahunde ko kattan huwa alladhi ko kanko woni on allah khalaqakum taddo on faminkum ina e modon kafirun kafero wa minkum ina e modon mu'minun juldo fi aslil khilqati ina e modon mo ganduda ko kafero gilato lasli tago mudum ina e modon mo ganduda ko juldo gilato lasli tago mudum ثم يميتهم ويعيدهم على ذلك تغال دوم الله ورا جوم به كو تغرونو دوم كو او تغرونو دوم كو وند كيفر او ورا دوم كيفراغال او تغرونو دوم كو وند جولو او ورا دوم وند جولو كونو كالا نيدو الله تغي دوم جيلتو ازال جيلتو لاسلي وونكو الله تغري دوم وند هول بينيند دي anda bela ko kefero tagrada anda bela ko juldo tagrada dum woni ko annabi sallallahu alaihi wasallam wi ko neddo ko kala ko tagira ko dum woni ko wurdata li kullin muyassarun lima khuliqa la woni mabbe kambe sahaba be wi no be wonde aha tawde ko non kay dum kay wadde firti ko jarani ko min ko war jarani ko min juula jarani ko min tampin ko yame tawde ko neddo tagira ko dum tan o wi golle koy buri famnaade de kala neddo ko newnanaado fodde ko tagira ko ay won mo ganduda gollani ara famati gi hakiko o do tagira tan ko kefragal ay gollowo ay armande ko buri hewde taw o tagira ko wonde juldo faminkum kafirun minkum mu'min dum woni ko annabi sallallahu alaihi wasallam wi neddo o ma tagge o golla gollal yimbe je yimbe aljanna ha ala ko heddi e makko so wana hakkuni makko yal janno ko fodde dira o golla golla limbe jeengol waliyaz billah o faya jeengol neddo tagge o golla golla limbe jeengol ko neddo bondo den jiya tan o wura tan ha ala ko heddi so wana hakkuni makko e jeengol gol ko fodde dira o golla golla limbe aljanna o ma yo faya aljanna dum ne heewi e ndeke wadde ko gilato azal ma fa minkum kafirun wa minkum mu'min gilato azal dum woni ko wi ko sallallahu alaihi wa sallam bi hasabi ta'alluq qudratihi wa iradatihi faddatan ko yowiti e hattan makko e moyo makko kono moyirini kanko jomirat subhanahu wa ta'ala azalan azalan min kufrin wa imanin umarade wonde kefere wonde imani yanki joni non kesko o wi e odo sifa neddo ina tagge wo fil ko woni hadith lima fil hadith ko woni hadith inna ahadukum la ya'malu bi amali ahli aljannati hatta ma yakunu baynahu wa baynaha
إلا زراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها والعياذ بالله وكالا لدين جوني كوتا ويقوتو يمودون إنا قول قولل يمبي الجنة ووري أنكري كو جول ووري كو جوكو ويندم وجوري تنالا كو هديس ووناتن ما يدن داري أرب tan wali yaa billah jo mum wi anka dite pade joni kam tawde neddo wuri ko fof pade mi no so ya seeda na way taw may dinde so arde o fuddo nadde no seetan wali yaa billah tan taw ko boni makko woni non o wi wa inna ahadukum neddo e modon ne kedi ina wura o tage fa ya'malu bi amali ahli an-nari o golla golla limbe jeyngul ha so ala ko heddi so wana hakkune makko wa baynaha zira'un hakkune makko e hakkunde jeyngol gol ko zira tan heddi hen tan fa ya'malu bi amali ahli al-janna tan jiya tan wonta neddo pewdo hankati tan golle de ko dum woni ko tagirano gilato laslito ko jomum tagirano gilato laslito artat tan ko fen o tan fen o ko fen o tan soxla e neddo dum woni ko neddo tuwoto ko yallo hokku dum battane moji fayr khulha وعلم ان القسمه نون رباعيه اي بيتي دي كو نايسان اناندي بي ولي الله غوت نياغي نوما الله ييد شيطاني ها الله هولي مو ابليس تي كو ديوان نودو الله ماجو غانديرادو ماجيري تي دو نكيدي اي ديوال موم الله ها الله ودي انكاري كالا كو نياغي الله ورنان مو kono wali yaazu billah kala ko nyaagi allah wadana non fodde tewal makko allah fodde tinare makko fodde labal makko haw nyaagi allah yo allah hollu mo shaydani o mi yidi iblisa tan iblisa o kudaado allah kam yo yidum tan wodano be beddi allah hollu mo allah wiimo ay lekki gonki tiagal wuro do ki lekki baaki ni baati ko niki lekki ki ko iblisa jaggiti jogiti ki don ina rewaki don iblisa woni rewde lekki ki bi maana firti ko gaga tan yidemo iblisa e golle mum bonde de iblisa nan watti en goddum ne ken don rewalek te ko allah foti rewete o fokki tan wari o yi iblisa o tay iblisa nan rewalek ki o iblis ko adi fofta hay hadami wadde ma hay hunde wallahi hadami yidema hay hunde kam lekki ki karmina rewde ki do e sa de rewalek o may diwanam he iblis wi min non ko kido lekki dewan mi welma mettuma ki tan dewan mi o wi sada rewal ki bi mo may diwana mi iblis wi mi ummaki do ko do dewan mi lekki be jaggondiri kam ko iblis do be jaggondiri do o rondi iblis o fiye leydi iblis o ummiti o rondi dum ke do fiye leydi iblis o ummiti o rondi o fiye leydi ha won labi tati o jetti labi o wi mo wara iblis iblis wi mo wata waram woto waram sa wari kam ni ala ko nafarma joni ar mballondiren mi hak mi wadan ma fere chairman souran wi yata ko do business fuduri o mi wadan ma fere mbaden business o wi hol fere iblis wi mo sa wari kam joni ala ko nafarma joni jimmi ko ya ar ngoppami tan mi wura kalande pinda subaka ngoppami ke mi rewale ki o kalande pinda subaka sa huñi sajjari ma tan ma taw bedo wadan ma tan ujunaay sap tan yeyi dum non rew lekima on continue dewal ma rew lekima ala ko kolid kalande pinda subaka tan sut sajjari ma tan ma taw bedo wadan ma tan ujunaay sap dum no jogani ma nafore wa ma sawari kam jun hol ko nafarma o yi kala ko dina wi jono fokkiti o faati galle mokko o finat subaka tan o huñi sajjari mako tawto no jinnaa sap e wonde he dépense hankadi ke weli ndo fini subaka fo suuta sajjado tawto no jinnaa sap wali yalla dewal noodo alla e wo joni non wadi saha goto o fini subaka tan o suuti sajjado tawan ton hay mbul so wana metel o ina wana yi ha wiete ke do suuti sajjari ke tay mbudo tawan ton o yi hande de lekki ki rewetake o fokkiro faati to lekkito o tawi ton iblis o iblis ko amma addude ko gaddanoda ko iblis wi min welanombe da adda mi welama mi adda mi wala ko joni mi addani o wi tan o iblis amma janibite
ama jani kam no bawru ma ni iblis wi mi anda dum kono ko mi welano be addo joni mi wala ko mi addani o jagondire iblis iblis rondi mo tappi moy leedi be batti iblis rondi mo tappi moy leedi be batti iblis rondi mo tappi moy leedi adande wonani wano o yi iblis an koy hande gol lawul ada tiidi koy iblis wi mo aha dandi ko adani mi tiide doma o ya o yi gol to lawul garduno da ko sebi allah sembe allah wonno e ma burda mi tiide gol lawul garduda ko sebi 10000 10000 onon ko mi wayi dum gol to lawul garduda ko sebi allah sembe allah wone ma gol lawul garduda ko sebi ujunnaaji sappo sebi ujunnaaji sappo de non ko mi wayi dum en joni non e der hen iblis wi mo halakaani heewi kono a dañi sans sinno wonana tan ngurdam ma heddi hen ko duubi chapan tati ko do tan baranno ma kono allah andini kam lajal man heddi fodde duubi chapan tati a dañi sans ya allah wol ma iblis woppi mo o fokkiti o wi dum kay ndeke alhamdulillah ndeke be heddora duubi chapan tati o kuda da allah kay ndeke walli kam kanyu foy ko deede allah ndeke walli kam min be sikka joni mi maaya fodde duubi chapan tati ne heddi idum kay yo neddo no sa yesel ndeko balle tete be ngurnam mako iblis na andi dum wadiri non o yirano fuddi na tan de bellanteje mako o yono say sonno ko duubi sappo wala duubi nogas ko heddi ko on saa fuddo faato de dewal mako allah o fuddi noso mako seeda balde didi tata beere ne lajal mako yonti o may o le yafi billahi fay jeengul ay dum do woni musiba gollunode gollal hadith annabi sallallahu alaihi wasallam gollude gollal neddo alji yimbe aljanna o do joni do yi ha tolni hen do kala ko nyaagi allah hokkat dum ko golle makko ne do kimudum kono ay ndo no tagena ko wonde neddo jeengul wala iyaazu billahi ko do iblis rewde makko faari mo jeengul dum woni ko annabi wi ko wa inna ahadakum goto e modon la ya'malu bi amali ahli an-nari hatta la yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fayasbiqu alayhi al-kitab fayamalu bi amali ahli al-janna ay fayadkhulha goddo e modon ne kedi golla taw ko golla limbe jeeyngol ha heddota ko hakkune makko e jeeyngol gol so wana tan zira goto on sa golla golle himbe aljanna o mayo fay aljanna dum buri welde yalla warani non dum buri famnaade gonga ni golluri golla limbe jeeyngol kam famnaake kono kam dañoyde wattan tan golluri golla limbe aljanna cierno yalla warani dum moni ko wima wa'lam anna al-qismata ruba'iyya andu feccere de ko nayitam yimbe be e sifo ko nayitam sifaji nayitam be pecci shakhsun kutiba sa'idan fil azal wa yadhharu mu'minan wa yamutu 'alayhi fecce nay o wi neddo ganduda o tagama ko malado gilato azal on saha o feña non ko juldo o maya ko juldo dum buri hewde o do o tagama gilato azal ko malado joni non penji makko ndo wuri de o woni juldo o maya mo woni juldo dum buri hewde dum ko hen feccere biya go wa shakhsun kutiba shaqiyan neddo goddo mo ganduda winda kanyum ne ko ko malkisadu fil azal gilato azal fa ya'isu kafiran wa yamutu kadhalik goddo o tagama ko malkisado gilato azal o wura o woni kefero o maya o woni kefero dum nene kedi ne hebi kadhalika wa shakhsun kutiba sa'idan fil azal fa ya'ishu kafiran wa yaqtimu lahu bil iman don nene kedi ne hebi neddo o tagama ko malado gilato azal o wura ko kefero o maya o woni juldo hewi mo jiida nana golla golleji bondi yimbe fo jogo e mum jorta bondo to wattan to tan jiya hankari ko sallu jama ya kanko kay joni wa patara waktu ay te o do meedan fiide tinde leji o ko mi gandi dum ko o ko wadon noy boneji ko la ila o ay gor susan filtre yeso makko o kaake ne do beetaane dow makko ay ko toñan nodo ko kabete nodo ko neddo nyaar nodo to wattan tan wi'e o wonti mbalu allah kanko kay joni yaltata jama kanko kay joni ndeysan altini alhamis wayet o hora kanko kay joni ma sha Allah anana sa ni ma hala hala bonka te ko neddo gulnodo hunuko ay jiya ben yimbe ne kedi no goti o dañi battane mojje o mayo mo woni jul ko gonga o wurino
hay sonno e mbiyani ko kefero ni tawde ke woni ko noddi tortodo ko juldo kono o wudi kam e gollal yimbe jeygol kono to wattanto ay o golli gollal yimbe aljanna beedo ne kili ne kewi ina heewi gurdo ina woni neddo bondo to wattanto jiya wonto neddo majjo dum ne heewi wa amma ko woni ko hebani ko cakkitido nayabo nayabijo o obbe kewani saxsun neddo mo ganduda kutiba sa'idan o mataga ko malado ya'ishu mu'minan wa yaqtim bilahu bil kufri wa woni hewani wonde neddo mo ganduda o wuri ko juldo o wattidi ko kefero ina wada ko no filtat hewani wadde hewani wadde o wonna yabo oto ko wuri ko juldo may ko juldo dum ne heewi o ga wuri ko kefero may ko kefero dum ne heewi oto wuri ko ke ko kefero may ko juldo dum ne heewi wa amma o wuri ko juldo o may ko kefero hewani ina wada non kono hewani woni pecce nayde fami pecce nayde de eh gurdo ko juldo may ko juldo wadi wonde juldo de tan buri holnati eh gurdo ko kefero maya ko kefero gurdo ko juldo maya ko kefero e gurdo ko kefero maya ko juldo dami ala kadi joni non tati dina kewi gurdo ko juldo maya ko juldo dum eden kewi yidum ni buri hewde ne do fomo jiida de wonno sifa makko hewi ko hollirto holi kanko o wuri ko juldo o maya ko juldo dum ne hewi walla o wura ko kefero o mayo ko kefero dum ne heewi eh walla o wura ko kefero o mayo ko juldo dum ne heewi tuubobe tan to wattan eh kono non o wuri ko juldo o mayi ko kefero dum na wada ko ne heewani de wonno halawatal imani sunna de meedi dum hankadi ko yaltini dum ko webani dum ni woni de Abu Sufyan yaano toto lambe goto e lambe heferbe ina namdo ndire makko on saata bi hefer bi annabi sallallahu alaihi wasallam lamdo no namdo mo wi wonde hole modon battido mo do joni jiidude makko kanko mo biyeto nelaado mon o be bi battimo do jiide mo to bangi jiidigal ko Abu Sufyan be noddi Abu Sufyan Abu Sufyan on saako kefer lamdo no namdo bela kanko e tanirab makko he ina hen mo ganduda ko lamdo o wiyala kono fayido o tan e der namdo ndiral makko Abu Sufyan namde den kewi lamdo joni namdorto ko hakkille ina andi so tawi woni tanirabe makko mo ganda ko lamdo wonno ina wawi taw Muhammad kanyum woni koy fottude ngul lam gijam namde wonno no zuway neddo gijam lam joni non o yala kanko tanirabe makko min gandi ala hen fo meddo wonde lam kono to wattanto wi ko wonde mbela ina heewi natobe e makko taw gonano e makko o wi ha dum no wodi ne jogi ummatobe tan nato yaay to makko to taw gondano e makko o wi mbela ne heewi ummatobe to makko natobe to makko ha para njalta o wi ala dum heewani natobe tan ara jabana mo ha para ndutto njalta e makko dum heewani Abu Sufyan non wi mbede andi sonno tan wonano Quraysh yankobe ne kedi kam so mi fini be ngandat mi fini wallahi ma mi fenanno pour nde yidde bonnude hakkunde lamdo e nelaado Allah e kon non mi waawa fende ani kambe deysan be jombini koy mabbe won gede kambe fo e wonde heferbe e kono mi waawa fende belandi Quraysh en ko benen kedi kam ne hersini tan me fena be ngando ko me fenno dum wari ko lamdo haalani namdi fof mi jabo dum goto e kono de lamdo namdi mo de mbela ina jogi be ganduda ko ummotobe to be gondano e makko tan gara jantundire e makko o wi'a ha dum ne heewi kono mbela ne heewi natobe e diine makko ha para njalta gontuya heferbe gontuya e diineji goddi o wi'ala dum heewani dum de heewani so wodi ko goto yiya hen eh dum woni ko wima do ko tan maana tan ko halan ma do ko halawatul imani o heewani neddo gurdo ko juldo mayi ko kefero heewani dum wodi wonde juldo de tan buri famnaade so Allah mu yanana mo mojjere wadata ma tan ko kefero so Allah mu yanani mojjere e bo be jultaabe na kewi wurbe bonande be na kewi warobe yimbe be na kewi Allah no wawno wadde ni mabbe kono muyan mako so waktu yoni jahan juloya o muyan mako jabde wonde ko kanko tagma o muyan mako jabde wonde nelaado ko mako ko nelaado maada no wadi jortoji ne joga so Allah muyano mo jere de goddum no wori ko wana enen ko wana wodo sifa
fami halaka dum woni jomirado wi walladhi khalaqakum kanko woni taddo on faminkum ina e modon kafirun mo ganduda ko kefero gilato azal wa minkum ina e modon mu'minu mo ganduda ko juldo yo Allah wad en mu'minina en fil khilqati wallahu Allah bima ta'maluna ko don golla ko basirun ko jiyowo khalaqas samawati ko kanko woni takdo asma wuji wal arda ilaydele bil haqqi e gonga wa sawwarakum o amni on o mbaado lini on bi maana o fewni suraji mo image modon fa ahsana o mojjini suwarakum image modon mbaadiji modon neddo kala ko taga ko neddo buri yodde image Allah na tagi ko heewi kono dendangal ko tagi ko ko neddo buri yodde sifa neddo buri yodde baaji won hadith biyo jomirado nandini tago bi adama koy hore mudum wonno sifa o jew sifa o tan jew sifa o tan kala ko bawda ndarte a tawa tan ko neddo buri dum yodde no burdi dum yodde ni non burdi dum timmudi burdi dum timmudi to bangi hakille kala ko bawda yidi ne kede andu ko neddo tagana dum burdi dum to bangi hakille burdi dum to fof to fof to fof puccu ko rondo to ko ada ndewa ronda dum kono non jeya dum ada golle mum kala ko jidda ada fiye dum ne kedi no doftuma tiadi yana na dampal mum gotal hejane ma njiya mbabba mbabbatan nini mbabbatan nini surtout on fo budden yewade on fo budden yewade te horonto ko e mbawro ndad dum kono non jew mbaddo da dum ada fiye dum ko an fiye dum te ko kany wawma en way hawnat ada fiye dum no doftuma an fiye dum te kany wawma tawat neddo neddo no hokkade fitandu hono ma tan neni hirsu tan nyama ko fitandu ay no badir da fitandu ni ko non badir fitandu ay sa hirsa mo musir taymani ko non so hirsa mo musir taymu ko na hirsu nyama ko an jey an neddo na dagani ma neddo neddo won ko hokkade fa ahsana suwarakum o mojjini taba modon laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim kono non sum marata dana ho asfala safi ya'lamu kanko allahu ma andi ma fis samawati ko woni asma wuji wal ardi e ko woni leydele wa ya'lamu ma andi ma tusirruna ko odon ciuda wa ma tu'linuna e ko odon penyina kala ko odon ciuda allah na andi kala ko odon penyina allah na andi wiyataake kam ala ko haali ko don pinnina ko nde wonno fa Allah to edum fotodiri ton sonno ko neddo wonno mbiya mi waawi andude secret ma saka non ko pinninda ko ay sonno ko neddo wonno mbiya kaari waawi andude ko ciudda ko saka ko pinninda ko kono to Allah to wona non wiyete to Allah to fof fotiri ala en ko buri web no andir ko suudi ko ni kono na andir ko feñi ko sonno ko neddo wonno andude ko feñi buri ne waade andude ko suudi fami halakaade soko neddo wonno ala waawi wiide andude ko feñi andude ko suudi de waawi hebaade saka non andude ko feñi de to Allah to non foto dir rib tagde ton niwa e tagde ton bawngu foto dir rib to makoto kanko Allah sonno ko neddo wonno ay fewnude niwa de jetta tan sabino mawni to fewnude bawngu to wonno hay sonno woni ko dessin tan to bangi bakere tan adana wado do dessin ma bangi bakere wala ko leggal batta ay bawngu joni na yaawi sabina famdi wa ma nyiwo joni yatta tan kewdo sabina mawni hay sonno woni ko neddo tan imagine de neddo de tan kono joni to Allah to fof tan foto ndiri rib ala hen ko buri yaawde ala hen ko buri lelde fof foti ngati ala hen ko satti seeda saka wode hen ko buri newade sonno wonko satanno sedo wala wonko jettanno ta wode hen ko buri newade ya alamu ma tusiruna wa ma tu'linuna o ma andi ko odon ciudo o ma andi ko odon penyina te ko ciudo ton ko e ko penyin ton ko fof fotoniri to makoto wallahu alla alimun na andi bi dhati suduri ko moftu don e becce modon kala ko berne mofti alla na andi ko kanko tagi ko mi jotoda ko kanko wade ma ko mi jotoda ko
وديكو مي جوتو داكو ماندي ما لي هذا الكتاب لا يغادر صغيره ولا كبيره الا احصاها نيدو نان ني نيدو دارني ييسو الله توتي تالكور مودوم يو جام توتي دفتر مودوم كايتاجي مودوم دا جامغو دو كاي نو يون ما تا نان ادواي زيس جو هورما سا جانغي تان ادواي اندو توپادا ان جارا ني كار ويغو توپادا ولا غاپادا تان جيما اي كايتاجي رانغار ن جار يونغيني ndar kayta yam ndar malaika ndar kayta ndar yimbi ndar kayta djima tan sa gasni jangutan dan dum do kam not bonande not bic rouge bic bulo mojere bic bulo mojere bic bulo mojere bic rouge bonande tan ndara tan rouge uji di tan na pangini tan ha kewi e do tan ngo yungina di ko na dan di do rouge uji kam ko jeyngol paruma kafa bi rabbik kafa joni non ndara ndiya rouge di nana tan kewi nana pungini ha kewi alhamdulillah rabbil alamin asawar kay haaj ma tan dar dar fa ko fa dole mbelto da andi to fara to iqra kitabak kafa bi nafsika al yawma alayka hasiba hande kay an hore ma tan do bayis to hore ma wallahu alimun bi dhati sudur ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة ابن عباس وي سجوم تطاما كيتاجي دي وياما دا او جيمي هن كو ادانتامو حالدي دوم كو او ين موسو كو موسي تان ان ويندا دون موسو كو موسو وانا هاي جالير دي كو موس دوتان سيدا تانو تاوني ويندا هن او موسي دو اير تان مينيت نانغام او موسي فود سوغاندا تشافانتري او موسي فود 5 سكون او موسي ngo mo so ko windere ak mos da do astaghfirullah alabi haydara wo petaki haydara wo petaki haydara jonon jomum jima hen ko mi jono ki dum do won ko woni ni mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha dum kam wona tukusel wona mangil dum do neddo calculano ni won ko woni yewtan ngañaari fedenu mum melo won ko woni ngaño fedenu tan winde ngañimo do fedenu idum goddum no wope mi ji ma dum do hedi ma dum do haali dum do jali do tumini ma do mosi do ko woni sababu jalede ko woni sababu tuminande ko woni sababu weltarde ko woni sababu metterede fof nen do mali hada alkitab la yughadiru saghiratan wala kabira allah kay so felliti mojjande ma artan biada ya fama asura ma de wonno so felliti ya faade malaikaaji bindoji di koy men o wirna dumen ko bindata ko mbada bonande ma o wirna di bonande de di basa yiti so di basa yiti di bawa windudi ben yimbe no goti ene jogi kede arobe on saanga bonandeji di nene ne kewi o hallabe bonandeji di ha ngasa annabi sallallahu alaihi wasallam de halata hadiso o hal ha boyi o jali be bimo ko jalata o jalanmi ko jaleede allah o jalanmi ko oyoto jiyaado allah darido jidaido yar jaleede allah de jaleede allah ko oya cakki to nabbe aljanna wonno dono wi non jaleede mi ko jaleede allah do jono wi ko jalat mi ko oyto darato do yeso allah o holle bonande makko a wadi dum do a wadi dum do a wadi dum do o hula o wulla allah yama ala woto wullu ay ko kollu mami do bonande ji makko fo mi haadane yafaade ma de mi watti dum mojjere ma tan o wi heddo woni mi jaado mi wadi no bonande nangam keti woni halde boneji goddi di wawanno parce que boneji ngontani mo jere ne laade wi ko dum jalan ko ngujjuda do ko ujunnaaji didi de ngujjuda do de woto hul jarani kada wulla ujunnaaji didde mi watti de wonde a sakkima mi watti de wonde ka cakki ah watta may balance ma on dara ujunnaaji didi watta ma sadak wada may balance makko ay do ka pennodo do mi watti do wonde ka jokkudo endam ka kallo mo jere ay yeddo han kadi mo mijo han kadi bonandeji di ko di do ngone joni dandudemo fa ulaiku yubaddilullahu sayyiatihim hasanati beedo allah bo waylita bonandeji mabbe watta dum mojjere joni non woni mijaade bonandeji goddi di wawanno kanko joni siftinta o yobbi meedi kadi wujjoyde to kadi dum ne kadi yo winde watte en mojjere allah den yaaji yawmal qiyamah illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyiatihim hasanati alla waylita bonandeji mabbe watta dum majere ko be tan goni wawbe malete e kono artan kay jige da kay fodde ko golluda no fotiri
peso ndire hol naki hol naki dum woni wallahu alimun bi dhati suduri allah na andi ko woni becce ko mofte becce alam yatikum bela arani e modon onon heferbe makka kam onon heferebe makka bela arani e modon khab nabu khabaru alladhina kafaru bi an yaddunobe min qabli ko adi on ben de fadhaqu meedi wa bala kite wa bala bone wa bala lepte amrihim fiyaku mabbe wattan fiyaku mabbe be meedi lepte de kufrum fi dunya dum ne kedi koy aduna koy aduna be lepta ya aduna ko wayne ko ko adu en samudu en lejji di ganduda ko malaikata nelate yo ya hal ko yabe gilato aduna wala hum tekeri no wadani bi fil akhirati la akhiratu adabun lepte alimun musde holko wadi non holko wadi be lattira e aduna zalika sabi dum bi annahu ko woni fiyaku o kanat na latinoma taatihim na addanno e mabbe rusuluhum nalabe mabbe bil bayyinati hujjaji penji alal imani ga iman ay do imanagal faqalu bi biya abasharun ijam bela ko jinsu bandu yankour bela ko neddo tan neddo no amen ni yahduna na woni ko fewna tamin neddo no fewna min enen ko min yimbe ko min yimbe ay no bandiji di njarata handini tan neddo ko neddo tan nalaado e poftine yimbe nalaado o neddo tan no yimbe fof ni meeda andudo bi pullo no hala dum meeda andudo bi pullo no yetto e on niveau nalaado ko neddo faqalu bi abasharun yahdunana bela ko neddo fewna tamin yaw tan dum do Allah itta totta neddo o ko totti dum ko burna neddo e fof totta dum biya wonne bela ko neddo tan biya bela ko neddo ko gonga ne laado ko neddo cedele de ko tan o tan o woni ko min calani on neddo tan e min cali dum ala ko haali non kam ko jokkoton hen ko no yimbe fof ni wona gonga tan o ko ni boy calagol buri bonde calagol amen buri temtude ko wiido no yimbe fof ni walla wiido no maani ne laado ko neddo tan no maani ala koy ay be do heferbe ko ni biyanno faqalu abasharu mbela ko neddo yahduna na woni ko fewna tammi fa kafaru jomiraado wi be jetti wa tawallaw bi durni ala al iman imanagal wastaghana Allahu alla yundini an imanihim ga imanagal mabbe wallahu alla ghaniyun ko jondini do an khalqihi ga tagomudum hamidun jettadu za'ama alladhina kafaru za'ama ajima alladhina ben kafaru yeddube alla an ko woni fiyaku o lan yub'athu be bi kambe be gummitintaki be bi kambe so be mayi be ngurtata la ilaha illa samayi tan ga gurto samayi eba umur tan no mayirda fof wone mabbe joni biya joni hol fof no neddo mayirata tan wiye wonde ma wurtu sahaji te eden gandi mayi dele dele bayini be hen joni wadde mo barodi nyaami onon on kam jillo ndire tew barodi on hol no wurtirta kambe dai be kalkilani ni fitandu nen don kambe kay joni ko tew wota mi jehar won don andi jiyaado Allah goddo ar wi besmu mum on kam ko nyon ko gomdin do Allah on kam no gomdin kon de wonno ko liitu golli tan golle bonde tan ha boni ha boni ha boni ha boni aduna mum fo golle bonde tan ha faye maydo wi besmu makko min de bandirabe pamon golle chambe de kewe amno feewi ay so mi mayido woto ngubboye kam parce que mi holaaki wadede e gabri fodde ko haala e gabri ko e ko jogori tawodi ko jogor mi nawdi ton ko mi holaaki moftu yede gabri min dal so mi mayi ko rabbide haala ko lepte gabri no boni te min ko gollumi ko ina hulbini so mi mayi mbade ni tan nawe kam tan haala di goppon mi ton walla wawra tan do lire don mi tan ha mi yora ha mi yora ngunon tan batton mi chondi ha mi wonto chondi on sa jaro don charon chondi di e mayo e dum buri holnati su dum ala tan mayri do joni ummiti no yayi der gabri walla ummiti no yayi yeso alla bes ngo mi tawde non bi da ko non min badata ay ndo mayi de bes ngo wadi non bi biri ni be liri mo tan haw yori be oni mo wonti chondi be jare mayo
Allah na fadimo ran Allah nda na dar na fadimo be ngayni jalaade maayo ran Allah jojini mo yeso tanu tayum jodi yeso Allah e der gabri mako ne keti heddi mo yungi no futtini giri o do no ko malado bi Allah wi mo ko badir da ni o badir min nangu hulde mo ronkude andu do pam ya Allah wi dum no mi yafi mam sabihul demi de no yara fo artisan wono ko baroyti ko tono nyama dono yaltoy ko di mo mon nom tono yaltoy ko jornado haw yori koso o jara o wedda e ndiyam o yaltoy tan abri makko nen tan dida malaikaaji nen tan pati adandi do joni Allah no wawno gilatan ndew mayi de tan hari makko jaro yeri tan adamo yeso kon woppin mo hen tawa ha e ha mission makko timro andina mo tan dal inna allaha ala kulli shay'in qadir fami dum woni be bi lan yub'athu be ngaji be bi wonde lan yub'athu be gummitintaake be ngurtata Allah wi ne laadu Allah qul wi be bala ko non tigi wa rabbi mi wondiri jomam la tub'athunakum wultintel wi mi wodiri jomam kon wurtintebe zumma rifti latunabbauna kedi kon habratebe bima amiltum ko golludon ko wa zalika dum wurtinde on habra on ko gollanno don ko ala allah e allah yasirun ko hunde newi dum kene newi satani to allah kay ko onon satiri onon tagabe on ganda kon tagabe onon tagabe odon bi odon pompondire e takba on holno dum do wonirta holno dum do wonirta te on jejjiti kon tagabe won do karno don tabdo on o won ko wade modon hodi dum to bangi hakkille haani hakkillaaji modon e niveau do haani dum en do onon bi on hakkillaaji di yo njowtu ha njettu yo to woni to kala ko amna ke hakkillaaji mun tan waa wonde onon ti ngod bondo ne diji non bondo ne di ko on tan bi do wonde ko hakkille mum ci heptani ko e fiya ko Allah waa wonde jomiraadu fa aminu ngongdine fa aminu ngongdine billahi Allah wa rasulihi gongdi non nelaado mum wan nuri gongdi non qur'an o do nuru ko qur'an wan nuri alladhi e qur'an on anzalna min jippini wallahu Allah bima ta'malun ko golloton ko khabirun ko kumpiti jamto non nelaado Allah jamto yawma yajma'ukum nyalaama ma Allah rendinta on li yawmil jam'i e nyalaama dental he nyawmal qiyamati nyalawma darnga zalika on nyalawma yawmut taghabun woni nyalawma paddondiral yawmul jam ay odo nyalawma sa yo wiyam yawmul jam wana in bina yawmal qiyamati heewi nyalawma ne heewi inde inde ngasar heddi non so wiyama inde kam deftere se en kodiri tan e misal wiyama hen tan inde deftere hol inde tan de jawdi hirtana ko yawmal qiyamati kono nyalawmaaji di ke nyalawma on heewi yawmi dini yawmi taghabuni ay odo jono man wima do yawmul jam'i yawmul la rayba fihi ay o nyalawma yawmul jam'i nyalawma dental sabi hay goto lutaka kala mo Allah tagno neno don fof denti dum woni ko bo sayri ji wiyata ko ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka 'inda hululil hadith al amin ay de kewre ko ko hubtudini fof hay goto heddaki ko on nyalawmo goto kedi dum wawi dañete hay nyalawmo goto wodani so wona odo nyalawmo nyalawmo mo yimbe darato non fodde dubi ujunnaaji ujunere fodde dubi ujunere ballu yamu dubi chafande jo ujunere yimbe no dari tan do gotel na fixi tan hay goto yeccita ay goto an kadi a susata halde ni gila do yimbe kulanno halde goto fof nena woni ngodjo mum tan hankadi wonta hankadi rabbihkum bainana walaw ila an-nar jomi amen hankadi nyaawmin ittumine de do darnde ittumine de do darnde neddo wiya gonda ka faamani problème o joni ko en waawi sen nyaawama do joni to anda sa nyaawama ko jeegol paadin dum kay muñen tan darnde de tan no musiri fo muñen tan
wada bi do non ukum baynana wala ila nari do kam ngati o musa allah ngati burti hay sonnako jeyngol yengum may darge het na ngay yengum may darnde hetam ay do na do woni do yimbe be ndogata pewoto adama na adama we wajimi ko haram na yimbe ndoga pewoto nu nu we wajimi ko haram na yimbe ndoga pewoto ibrahima ibrahima we wajimi ko haram na ndoga pewoto musa musa we wajimi ko haram ndoga pewoto isa isa we wajimi ko haram tindina yimbe be non fewde ne laado allah ko isa jofonto yimbe be faade to ne laado allah jeheto ne laado allah on gor suusi hande yawmul jam'i ay bu sayri bandiji di nde jidata bon dum en demo bonir demo nedi de do bi no njuuramo te ko do fobuli gomdidi do wi ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka e hema burdo teddude etago fof mali man aluzu bihi wadananimi mo bido joño e mudum siwaka so wona do mado so wona an no elle won bido mo mande o wi anda hululil hadithil aman anda hululil hadithil amin wadani so wona e o do nyalawma nyalawma mo ganduda ko yimbe fof tawtora hay goto wonani absent adandi nyalawma fof bawdo wode aduna won tawabe won lutabe se won maybe tawaka dum won be ciwa jibinede tawaka dum daccu won wurbe hay e der wuro he won be tawaka dum saka non ne kedi ko yalti wuro ngo saka non ne kedi won nyalam bawda rendindi aduna fof waaw won kewtan wadi do aduna fof tawtara ala waaw won hay dum ko zaman mo gonda wotan kono nyalama darnga mayno be fof ngurti be ciwanu jibinede fof jibinama ha ma yi ngurti joni non ko odo woni kewmo ganduda hululil hadithil amin kewre ne ganduda ko huftu dinde dendangal gimbe fof nena denti do non li yomil jam'i fodde dubi ujunere hol ko pamda e daraade hitande da fami dum imagine tan 2021 tan wiya dana dari tan haju adan dari tan do gotil arway ay gor wawa fodde dubi ujunere himbe no dari ko Allah way pint Allah way punition darde darde ay goto mon bousata darde ay goto mon bous needi taw kay respect taw kay punition kay ko do yimbe daro Allah dana majir yimbe yimbe ganda ni to Allah woni kono yimbe waji dum en taw ko ko jiyata do ko ngawno da ko sa hoyni mo jiya asman ngawno da ko sa hoyni mo ran jiya asman joni ko ina da yiya asman anjuri ko kaado ngojata mo gonduda ko de na jore taw gonduda ko jibinada ko haato gonda do ameda hoyna do ayyani asman salti bol kay sa hoyni mo asman jiyata ma won tan jiddan jiime ma joni ko ina yiya asman ko jiyata do ko mbela ko ko bawli ko jiyata do ko mbela ko ko buldi mbela ko ko ranwi mbela ko ko wojji a anda kon asman ke mala don o couleur kam natti wotti den na jore taw adu to hebde ma taw leydi ni dari dadi a wawani yide leydi bani ni a meda yide leydi bani ni leydi tan daneri tal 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 no wayno galas ni adana dari hen a anda leydi bani ni jo nan adana dari hen do non hankaji kulol ngol asman ala don nangi adde ha battine koy yimbe wiyama ko fodde meter goto wonata hakkune nangi e koy yimbe be do non hankadi nanata neddo fodde ngule ki satire neddo ni ngandi hore makko wonay fattude no barmi fattirte ni warñende non wonay yuppade warñende ni yuppo tan jomna dari do gotel warñende ni yuppo ha tan wonta wir warñende ni yuppo ha arama koppi be hen warñende ha aray dador be warñende ha yetto ngangol non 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 be hen ha batta lumbade warñende men kon ay musallo ko hol fof no batten maten ngum mota ko do hankati juuti de holno batten holno batten joni nano dira ko goonga ko min wiyanno sen nyaawama en ganda bela ko jeengol paaden dum non muñen tan kono dum do kam burti hankati hay so ko yaade jeengol ina jari yo yimbe ngum moy dum do kono so arama jeengol ma ande ko darano ga ko kal janno holno batten jeentu adama i adama kanyu woni bammen kanyu won bamu windere jento makko yimbe fof mobo di ron kali gonga ngara adama nena deri
adam no neddo juddo adam neddo juddo himbe juddo ari ya gabri makko réseaux sociaux ay sokko wana gabri makko kam ko wete gabri makko ko kam adi ya ma ya do e der jerfo ko himbe yimi jaatan gon usto ngarato adam adam waji mi ko horam o do ngandi min kay Allah wiina wotam nyaame lekki lekki on majjani histoire no wano dum woni sababu ha onon fo celli don gani onon fo jibina don ga kono koy aljanna jogordo jibine mi wofi Allah ha woni sababu onon fo yalturi on aljanna kay hande Allah ne tikki tikkere ko gonga ni o yafina man kono non mi holaaki imaruna o wiina o yafino ma fataba alayhi marna wiina jabanino mo tubu kono holnaaki de ay so jabanino mi tubu gol goful kay yo yejini mi da ko siftori gol mbere huli hande otami jaggeede min nena mi faare e gol jeyngol jeyngol no hulbini de hankari taw ko moni fof nena ngasno jeyngol gol nena jehe payeto nu jeyanto nu e kanyum kam woni baban wi ndere dimmo kala ko jolaano e laano makko e halkinoma nu mi ngani de tampere nde satti nyaago ni mbi Allah nyaago ni mbi Allah mbela ko yo ngittido payal jannala nyaago ni mbi Allah ko yo jisma wade do ngol do nyaagol ko yo jisma wade tan nu oho on ganda min hande ko neddo hulno fofo min buri hulji min ko min hudno yimbambe habe kalka hande Allah tikki tikkere mo walaaki aldude mo ko jehe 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 dal jewi Ibrahim on woni khalilullah on gam ko sihil Allah on woni khalilullah on gam tawde ko sihil Allah wasaran suusi aldude Allah neddo no suusi aldude sihil mum ngara Ibrahim uhu on gaddi problem suusa suusa maruna ko amun khalilullah ala ko nafa do handu mo tikki tikkere mi holaaki aldude mako mi meedi fende adunam labi tati ya penale do wiyata de fof ko wallude diine wonno penal tati wiyarde fof pour wallirde dum diine kono non jaw ko dum o wiyata wondo fedi no buri hen tan tenktudi do helata sanamuji mabbe di o wiibe won o jaggi jambero ligge sanam mawdo be bi man fa'ala hadha bi alihatina innahu la min adh-dhalimin qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu ibrahim ay do jaggi sanamuji di o heli kanje fof o jaggi jambero ligge sanam mawdo be bi hol baddo dum do ibrahim ko an heli sanamuji amen di qala bal fa'aluhu kabiruhum wadi dum kay sanam mawdo kanyum heli sanamuji tokosi di sanam mawdo wi sanamuji tokosi di no bonne ni na derange dum no kebino gulali o jaggo heli sana mujji o dir non ko sabatas pour kam mbi jam holno sanam wawirta halde saka no yer gulali tampini dum saka no jagana hela sana mujji god o yayi yo jon non o don dewa ko ganduda wawa yide wawa nandi o fillaku dum de woni ko Ibrahim wiyata feni dum de woni ko hulni mo haldure Allah nyalama dal pokite jeeto Musa on woni kalimullah on kanyum ko kaldi be Allah on gamna haldano Allah gila e burna mum on nandino Allah haldirte ay be bino ko Ibrahim woni khalilullah fa sihil Allah sihil o huli jon non kal data no do kam ko on andino haldirte Musa kam no woy haldude mo jeeto Musa ngare Musa Musa be tampide be ngani de Musi de an kam ko am woni kalimullah woni kaldido Allah andino Allah haldirte wallu yimbe haldan yimbe Allah yimbe ngite do ngoni do hankati nyaawore wada Musa kala non ko wonno do e annabaabe ko min buri mawnude problème on majjani min kam mi warino bani israeli yanki goto do mi warino qibdi dum do goto jaade yi leñul fir'auna en o do gandine keti hay sonno ko gonga ko barno momi ko koy do gonga ni hande Allah ne tikki tikkere beda huli woto dum do haltete o to mi jaggirede dum jeeto Isa kanyum woni ruhul lahi wa kalimatuhu Isa ko on Allah innirno ruhul lahi fitandu umiru e mudum wa kalimatuhu kanyum woni kongol Allah be ngara Isa Isa non wiyata be tan ko mi Isa kono halata wonde meedi wadde bonande Isa Isa ko jom gedalde Isa jantota ko hay bonande wotere mi wadino nangam ala koy Isa kay ko hande Allah na tikki tikkere mi holaaki daraade be halde makko kono non fade mi hokko on fere wotere ala annabi gonnodo e amin minen annababe e aduna so wana tawi meedi ina jogino duwa mudum mo ruttataake goto amin fo duwino mo duwa mo gila e aduna
kala annabi la allah hokkuno dum duwa mo ruttataaki la sa duwi man hono non la o yi goto amen fof non duwi mo duwa mo gila aduna bo wi so wana tan muhammad sallallahu alaihi wasallam la on goto moftuno duwa mum wiina fadiri dum odo nyalawma hande la ndiru makko e mojjere makko o mo fadiri dum tagore de puro tefana tagore de jeheto makko ay so be ngare ne la sallallahu alaihi wasallam yaw dum do joni sunno ko an tottono joni be daara jogi du waaw mu ruccata ko jidda fo ndoda tana dum boyi tana dum boyi ji allah wadduno ne ji am allah wadduno ne ji am be hen biya hokkama do wujji de ngurnama be hen biya hokkama do wujji tati ngurnama mo duida fo jabe cheikh omar naati khalwa wa ari makka o wi aha joni non ko duwaa goto ndokeda mo ndortoda o wona e hadar mo gonda o kam kono non yawtata don ko duwaa goto haaju goto mo nas haajo non ko way wonde fof anani seydi won haaju aduna yanki seydi won haaju laahir yanki cheikh omar ko jojju o yaa ko haaju goto o dari o wi yo allah wadan mo haajo yo allah wadan mo jabantedo duwaa o wi haajo non tokson kon yo parmo don haajo non keddi gonkon yo parmo do jabanede duwaa ko haaju goto mo jabantemi o yalla wadam tan ko duumi allah na jabo dum tan cokul dum o wadana dum o yi haajon to kedi kon yo parmo cagal ami ala gadi jaada allah goddo ar nyaagi allah naati khalwa hawtota wonde haaju do wuji tati kala ko duwi allah na jabo do wuji tati wonno waaro halani jom suudu makko debbo wi mo ngay joni min hokkam hen duwaa go iri ke diddi nawa o yi debbo bismillah basala ngay do way nawde hen go jonor ko jidda debbo wi do yo allah wadam paddo do rewbe zamanu o fof rewbe fotaw min buri yott o yi dum ngay ala cedel o duwi nonane joni debbo woni yodde hankali suudu no nibbi no tan woni lerte debbo fadditi tan rewbe zamanu fof way tan hankali no jinne ni no biraten ni tan joni do na e suudu hankali balde ni di tati hankali na ndara baadi mum na ndara goral mum ngal hankali no way softini a boy ram fini suba gor jetti bagage mum fokkitini yalta gor ko yimur paada koy min ade yanana min maay mbaa yaduti ni an no baada ni min no baami ni ade jodi ka miskina ala haydara min e baadam di do wonta do ber bonno hor yi lawla debbo fokkiti ye den yalti lamdo leydi ni nanama hankande wonno nanama o debbo di hono mum ala o debbo meeda ko yede hono mum wondi ko hawnaade kanko hay sa ndari mo kanko hay nangam e nangam ha lamdo leydi nani dum lamdo wi yo adbe o adda lamdo wi bismillah ini yidi joni restu dem yo wondo mum do wa adda ma galle lamdo kanko gorko oni annabi kanko wali allah oni jiyaado allah o tini wonde debbo makko no wama lamdo hepti ko yi joma mbere hedoro no do wujji di goddi ya mi duuma hen duwa goto yalla wattu mo wantu to wonto debbo wonti wantu lamdo no jogino tan ha wonti tinan dana do debbo wonno debbo jodo na wonti bubu goro tan debbo wonti wantu lamdo andi hen wi onon nawtane yimbe o sheydani bondo ma allah ko ni ko badde me wantu nawte wantu be nooti ngartir waandu ay makko mbimo de ko debbo ma wonno do wonti waandu o yaay bismillah joomam ne heddino duwa go ay wattu ma tan no waano ni tan waasa burde do no waasa man kuddo do joodi no do tan ngadi yeso woni addude puje duwuji fo ngase deb o yeda puje ngone yaltude gabule ngone juufde hinere woni naataade gite ngone wojjude tan waati no waano joti don Allah no waddo non e jiyaabi mum hokkuma o do duwa ko duwida fo Allah jaabato ne la sallallahu alaihi wasallam no hokkano o wi duwa mo ganduda kala ko duwi Allah jaabato kala annabi kidi no hokkano dum goto e amen menen fof Isa halanta himbe be duwi no mo duwa mum so wonani Muhammad sallallahu alaihi wasallam jeheto makko kanko duwa makko
le ofadiri no ofadir no dum ko odo nyalam hande o duwono ki dum ka garato makko ya muhammad koy ma de min jakori hankati yimbe fo nena jungini hankati gor fo nena yungini gor fo nena hawa hol ko jogori jabaari kanko ni hankati yimbe damti dima na wawi kanko no hokka ngantu tawdo do yimbe damini no fo so ngari tan hankati bille rekati goddi tajakati na wawi odo kanyum no hokka ngantu joni kamal e nganda yimbe damini no ma ndiwiya tan ibrahim ko khalilullah wi an ha kay do kay hankati en malama okay sikita sikitare la okay se njetti mo nan du wor yimbe ngare ibrahim ibrahim wi wonde ne jogi ngantu susa bone wadi goddi taji ko woni ko wi ko wi o yo susa kanko ni injam joni hono batten wi ya joni en par musa kany woni kalimullah ay ngartata musa kiti musa kany woni kalimullah aha ali gonga on kali gonga musa kay kany woni way haldre yalla on kay nandino allah haldre ni musa ri yaltiri be chokiri kiti be musa payeti isa isa kiti kany woni ruhullah woni kalimatullah isa kiti be musa yaltiri be chokiri willi be kadi kany woni to muhammad yimbe ne bembata na jahatan muhammad ne kany woni way wi susa jonol timbe pay hay goto anda gor fo nen yungini na ngabi hunuko jonol ko woni resultat hol ko jogor jabat tan ho wi ana laha ko min jey ko tokhlu don ko min jey njidondango tefenede min tan jey njidondango halde neede allah min jey dum goddo ala hande hay gor susa haldure allah so wona min ngare yimbe fof joño tagal ne laado allah sallallahu alaihi wasallam bo non bu sayri yu wino ya akramal khalqi ma liman aluz bihi siwak ehe ma burdo teddude tagoro fof wadanani mi min be joño tagal mum nyalawma darnga sona an dum woni ndiya bandiji di be bi wonde bu sayri ko halido ko no yaltini dum diine ndaw ko jaawi yaltinane de diine kam jaw ko jaawi yaltinane de diine kam diine kay be bi jewtan dum do bo sayri wi alaamu be do joño so wana an so wana muhammad ce allah tan ko joñede jewtan muhammad be jegi mbetti dum place allah jewtan dum do ñena jeti yo pay da allah rek non de bi mom bi mi sotay ko non kay so den yontu yi tawde ko allah tan joñere onon pay da allah ala foko batton to muhammad ga ala ko badoyton to adam ni sa ko do bille te bo sayri ko haali ko wondi ko no laabi wi cer no elle kam bu sayri no anduno wonde koko yeddate wala ma jibo e nanne ya o hali haburi labde o wi anda hulul hadith al amim woni nyalama dango nyalama dango e odo sifa e odo mawqif sa ngande jippo gol kewre ne ganduda ko huftu dinde den kewre huftu dinde ko nyalama darnga tan ala kewre huftu dinore dendangal tagore de so wana nyalama darnga o wi min ko den min bu sayri alama joni mi tiagal mum so wona an tawde ko do yimbe ngari fo ko ko billate payeto patega min kam ko do ma do tan joni be bi wonde allah ala joniatede so wona allah ha wajon halano ko affaire mawludi ni o wi mawlude be jima hen jimdi ne ganduda ne jeltani yimbe diine ko eno bo sayiri yu wi ya akramal khalqi ma liman aluz bi alama be joni so wona an liyadu billah o wi kadi goddo no wiya ton ya muhammad ya habibi ya muhammad kum tabibi o wi jawtan dum do wa ajirni min lahibi illi allah wiyan afa anta tungiz man finnar kambe ciusi deedi kambe majji kambe dai kambe bebi bonneedi o wi wonde allah wi no muhammad afa anta tungiz man finnar bel ana da ganda gondo e jeengol mum aha kay ne rasul sallam e hadith de mo ganduda ko portaaro mari jangata kambe koy mabbe yimbe be fof natat aljanna ha para ne rasul sallallahu alaihi wasallam yecci to ndara ya inna ummati inna min ummati man adkhalahu allahun nar wona leñu lam hede de ngarani do wonbe ganduda allah nani dum en jeyngol o yalta o fakiro fayta al arsh so yetti mo sujja jomiradu yama ha dum ko tagal yimbe nati aljanna jomiradu yama ha muhammad sujud mi wima ala namdo ko jidda o ya inna min ummati man adkhaltahu an-nar ina jiyabam ene maccubam leñolam gol be nanuda jeyngol jomiraadu wiyamo ya to jeyngol to yaltin kala meddo wiide la ilaha illallah ko ya to jeyngol o yaltina jon non wiyedam afanta tungidu man finnaari bela be do kam o dandani dum so arti inna min ummati man adkhalahu allah an-nar o rutto keti o wiya ya yaltino e jeyngol he kala mo ganduda bernde mudum meedi wadde gabbel zarra iman billahi meedi tan gonginde allah hayso meeda rewde allah ya yaltina
beke ne la ala dandi dum kon mi anda foko bi chalani ruy ne la do ala kan sallallahu alaihi wasallam gedal mum mo gedal ala wadani dum ni inna min ummati man adkhalahu allah an-nar idhhab ya muhammad wa akhrij kull man fi qalbihi mithqala habatin min al-iman yaltinoy kala mo ganduda meedi wonde berne mum ko fotino gabbel zarra tan iman billahi hay so meeda rewde allah ya yaltinoy mum wa yahaw yaltina ben kedi ngare non e non non e non non sallallahu alaihi wasallam on nyalama ko nyalama kulbinir yawmul jam'i dum woni yawma yajma'ukum nyalama moma rendina on li yawmil jam'i nyalama dendal yawmal qiyamati nyalama dendal zalika on nyalama yawmut taghabun woni nyalama padondiral yaghbinul mu'minuna al kafiruna ay julbe be ena padda heferbe be bi akhzi manazilihim wa ahlihim fil jannati law amanu de wonno al janna kala tagad galle mako nena al janna jibine dama tan e galle ma wonde al janna woni gotum hadi galle ma hadi ma duminde tan hadi galle ma wonde al janna ngwa jibine sa jibina ma galle ma woni al janna joni non so tawi yehi ha yimbe be gummito yima nyaloma darnga he ferbe nanoy tebe jeyngul tiasa be gona yaltobe be be do ko julbe be don tondirta galleji mabbe don tondir wa ahlihim ko reji mabbe fil jannati alja law amanu sonno be gomdini sonno be gomdini no kambe jerno kono tawde be gomdinani julbe don tondira Allah wi waman yu'min billahi kalama gomdini Allah wa ya'mal salihan o golli golle modje yukaffir anhu Allah hafranamo sayyi'atihi bonande makko wa yudkhiluhu Allah nanamo wala wa yudkhiluhu minna namo fofna jangire wa yudkhiluhu bil ya'i wan nun wa yudkhiluhu Allah nanamo wala wa yudkhiluhu taw ko Allah Allah wi minna namo jannatin al janna tajri mo ina doga min tahtiha ilas mudum al anharu challi khalidina fiha ko be sa sobe al janna abadan ha abada zalika aidum do deengol do nanugol o do al janna tekedi ko khalidina fiha abadan zalika dum al fawzu woni bular woni maral al azim mangal yalla wadani amin walladhina kafaru ben heferebe wa kadzabu yeddube penni bi ayatina ayeje amin heferebe yeddube ndutti ci penni ayeje amin woni qur'an ulaika jomirado wi be ashabun nari ko yimbe jeyngul be do de ko yimbe jeyngul be tigi ngoni yimbe jeyngul wa riyazu billah khalidina fiha jomiraado yi ko be sa sobe jeyngol he wo bi sa boni al masiru ruttorde tawde kay woni ko jeyngol ma asaba hebata min musibati ne musiba illa bi iznillahi sawana taw ko yimirore allah wa man yu'min billahi kalamo gomdini allah kalamo gomdini allah to mande cedele ngari o gomdini wande dum do ko hoddiro allah yahdi qalbahu asli sabri alaiha kalama gongdini allah tuma de cedele gari o gongdini dum do ko hoddiro hoddirango e do makko allah fewna bernde makko li sabri alaiha e munirde dum so tawi o munine tero windane hen baraji inna allah ma'as sabirin wallahu allah bi kulli shay'in kalahunde alimun ko gandudo wa ati'u allah doftode allah wa ati'u ar-rasul doftode nelado allah fa in tawallaytum fa on durnima fa inna ma ala rasulina ayna ko wonani do ko wonani nelado amen o ko woni e do nelado amen o al balaghu ko pegningol al mubin jettingol al mubin pegningol allahu allah la ilaha ala dewatelo illa huwa sawana kanko wa ala allahi e allah tan falyatawakkal yo wakkilo المؤمنون جولب جولب يوبي مكيلو الله تان يا ايها الذين امنوا هيمن جولب غوم ان بي الله ان من ازواجكم اين اسديب مودن ان اسديب مودن واولادكم بيبي مودن ادوان انبي لكم وناندو اني كادو حالا
ina e suddibe mon ina e bibbe mon be ganduda ko anbe on la hawla wala quwwata illa billah kono famata famata ay njida rewde allah tan bi rewma ha ba sa rewde allah cuddido ma rewma ha ba sa rewde allah dum woni inna min azwajikum wa awladikum firti halaka ko kalatan mona amnuma e rewde allah o ko ganyuma wadde allah wi fahzaruhum di antodebe wana kambe fof non tesko allah wi ko min inna min minnam don ko li tabaid ina e mabbe eh kono won bibbe kay ko wallobe be ko yidde won suddibe kay ko wallobe be ko yidde kala mono walluma tan eno dewirda allah foti ko ko halante foti ko ko siftinte foti ko ko softinte o do ko gidoma kala tan mo ina walluma tan no gamirda e dewal allah o ko ganyuma foti ko ko kadoma hedade foti ko ko kadoma siftorde foti ko ko kadoma softude o ko ganyuma ndewamo tan ha ba sa julti o ko ganyuma ndewamo tan ha ba sa zikruti ko ganyuma ndewamo tan ha ba sa horde ndewamo tan ha ba sa rewde allah ina wode bibbi haljinobe jiknaabe mum men ha ba sa rewde allah no wode rewbe ana tampini imbe di juluuji ngeda ko adjula woni hen bandiji mberta sa jari ma pudula natande na filaji jamara be mbirto ma tan be mbadi sifaji mabbe din don bandi chub kan ma rewde allah kullu ma rankal wi subhana rabbika goddo seere be wi no wonde holko subha won gardo e makko namdi on debbo goto ari namdi mo wi mo subhana rabbika holko yahata e kurus o wi mo subhana rabbika ko uddirde wirdu on terminage won terminage debbo ya wa demi fami o wi mi ko o wi min jom gallam nyane fotami rangum jogi kurus o wi kono so mi gayni lotare mi wirtu mom randanam mi go wi subhana rabbika deki ma rawdum won don bandi neddo fof mo ina amnuma mo ina hadma rewde allah o ko ganyuma dum foti ko biye foti ko sehilma foti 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 neddo fof mo ina walluma ar ndewen allah ar njulu yen waktu yoni koni tinno gusta den e dum do nafata de rewde do tan hankati na halde rewbe tan rewdu do tan nati yalti tan dum do nafata ngopen dum gusto de dum kuccento ganden ko to won nafore men neddo fo mona walluma e dum do o ko gidoma gusto de ne aduna kuccene allah min de jamma be de hew julde darde temedere tawa halnirma dum ko hanen batta julde darde temedere arta mbatten aati jamma fo julen so famdi baden nangam ay mballo dirone dum do o woni gidoma ciftino wama softinma no ada rewra allah o woni gidoma gamno wama kado wama no ada rewra allah o ko ganyuma te allah wi o do ne kedi bedo fahzaruhum dento debe dento debe anbe ko rento tebe so dum ala tan daroyta e yeso allah wonta nimsa te nimsa hankari ala ko nafata wa in ta'fu jomirado wi so tawi on jafima fi tathbitihim anhum in ta'fu anhum son jafima be fi tathbitihim iyyakum an zalikal khair pour ko be ngam nato on e wadde den mojjere de wa tasfahu on durnima wa taghfiru on mirni fof ko yafade ay afu safu ghufru fof ko yafade ko di non certa de on no durnade neddo wadma durnoda ko wadma ko firtika yafi momata neddo wadma cudda ko wadma ko firtika yafi momata wa in ta'fu sun jafima wa tasfahu on durnima wa taghfiru on cuddi fodde ko be ngamni on ko fa inna allaha al-ghafurun kanyum kam ko kafro rahimun jurmatodo innama amwalukum aina jawdele modon wa auladukum e bibbe mon
fitnatun lakum bone goddo ari keti nani ko azwajukum wa auladukum joni ko amwalukum wa auladukum fitnatun auladukum nen don nen don tan fitnatun ko fitina wanande on neddo rewat tan soklirde be soklirde jawdi mum ha yalta e dewal Allah ha laba cer rewa soklirde besngum mum ha yalta e dewal Allah ha laba cer besngu wallube no be dewara Allah be balluma annene no maldada ala ko buri welde njaga besmuma jengina dine Allah o jengina Qur'an o so ala ko heddi so wona a jiwti e mayde walla ala ko heddi so wona a mayi teskoda annabi sallallahu alaihi wasallam no wiruno njangane maybe mon suratu yasin walla jange yasin e do maybe mon ala ko buri dum welde imagine don de ko bi e dari e salmada ina janga bi do konguli di ganduda ko hala Allah te ko an woni sababu ko an jangini mo dum tesko de jahata to barzakh hankadi adana ton maybe nanelde do wuji maybe na kalde ko yum men an yenel dani ala ko nel do miminel dama miminel dam min de hay gornel dani wonno ka janginaani bibbe be no be nel dirta be ganda so be jangi qur'an be gandi ko wiya e hakke jiknaado ko an jangini be qur'an haalani be hakke jiknaado fukkata ko so tawi a wuri be nguri dofto be gollano daabe so tawi be mayi duwano be gandi ko dum do Allah wi be keddima e dum don sa yi tan tar kade welti duwaw nan arday ma bangeji fof mayido totte tengade kanni e der maybe fof o welto woni tengade kanni de no pamirta dibi wari kono medaille ni tafanede medaille ni okede teddungal ndi andani ko min okede teddungal e der maybe fof ndedo tengade so to yottama dum tan o yodi o sinkima nde won non pamirta ay ay ni no gonirden do ni maybe ne ko non tan de gonir o ina farni o ina bamti ona alde der maybe o do no yurmini o gedal mum no hersini o sifo mum on hersine der maybe gaccenen tonde jom totte tan tengare tan dañi teddungal ina farno e der maybe fof o yo jomam holno dañirmi dum do bi mbiyamo istighfaru waladika laka dum do ko dem ile malaikaaji mbiyamo ko jaafno gol biye e maada ko ko biye yaafno to mako dum ko an ligoto dum ligonto dan ko wallude biddo pewna dum nanamo jangde o janga imagine hol ko fof ko buri welde njalta aduna taw ko bismuma heedo dirta soccho dirta e heblu dema njangi mbawi gandi holno heblirte ko kambe keblatama kambe ciuratama ciarmen ciano da adduke rahmatullahi alayhi hol ko buri dum do yotti hol ko buri dum do wel so mi yehi bes ngam yo lotam bes ngam yo julam ngati mi jangini be kambe fof mi andi hen goto pop ina andino lotirte hen goto fof andino julirte mbeda andina kedi do biddo tolne jiknaado do neddo wawa hebde on place ciarma ciarma da adduke fof ko besnguma ko soccindiri hen fof te kedi haqiqa haqiqa ne kedi ko andube haqiqa be o yanana gandal mum be holi gandal mum jomum suwata o yaade yanana ma dum do dum do seeno ko liggey tan ko antan li ganto dum horema antan li ganto dum horema eh ala kanko besnguma ko lomti momo ko adinde mo yaha fodde duubi sappo e joyi wadde duubi sappo e joyi kanko e kala do yanno to bangi gandal ke mashallah ci anda duke rahmatullahi alayhi to bangi gandal ke besnguma ko mashallah o jangino feewno yonni ha yodi te kedi o serata na wagginde yimbe kedi yo mbadena ni besnguji mumen holko buru dum do feewti kono ma yaata mbedda dada morgo tan heddo an gadi anda ko goreje ran beddo e ma ndiyam taxnato taxna ga ngeddo dumina ngad jeewa ko beddema tan biya ngarena mayre mon de
anda fof jim doy ma anda no lotira da anda ko ciura da anda no ciurta da anda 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 kono bes bo so tawi o fewnama o feewi ciano ko kambe cioccondirte hen be jabata ni goddo herde nabe hen hay so no woni ko wiyete ko mi susa maayde wala mi jingiraay maayde wana badaki ma tan won badagol so woni jignaado ma tan hankari ko an soccondirte hen ko an heedondirte hen ko biddo waawi surde jignaado mum ko kanyum tan waawi dum ko biddo waawi bernde waawi jogade e jonaade jignaado mum de kanyum tan waawi dum e ko non so tawi a janginaani bibbe be ewa ko hakkunde jere tan hakkunde gaaro suuji tan hakkunde tan hakkunde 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 tan papa mama sidi rama pati tan joni non ma ya tan biya besnguma yar lot ma wala yar dumin ma de be ngar be julma he bone jama dañi bone i jom tari men julma ko jangar si pati yar ni de ko koli janginde bibbe mum ha andi tigi bibbe be mbawi aw andi tigi bibbe be ngandi kono kono besngam so mayi tan besngam julam pourtant nanani goddo wi so mayi besngam julam ha besnguma no ma do bodi ni kam papa tapataate putoto kam toto tapapaate non kam julirta ke mayi bibbe be yo jangine qur'an e kolaaji di ko gongade chalaaki de kono be jangine qur'an sayi ko antan nafata ka jaho ceer ka jaho ko lawol tan gonda ka jaho sayi hay sonno be duwanaaki ma tanka e be nay dow leede be janga qur'ana baraaji dina tawma hay sonno be duwanaaki on nabi sallallahu alaihi wasallam wi neddo yaafete o mo wadi bonande makko fof o nanne qabri o fuddo lebde hebde lebte qabri o yaafe o namde jomiraado holko wadi jaafida maccudo ma odo malaikaaji namdoto Allah wiya mbede hersi bi ko eno noddire mi rahmanu taw mi mbede lebta gaaji kinaado mi biddo nen to wiya bismillahir rahmanir rahim bi ko neno to wiya mi ko mi rahman mi mbede lebta gaaba amma mbede hersi dum min Allah ko nafoore ma tan kono yo dumine tan non non attention joni gongni qur'an o me attention il faut jangine yo jangi français yo jangi dum do qur'an hande natti duminde yo jangi qur'an dum buri famnade wade ndesa kala jibindo jangin jangin qur'an dum woni gonga o e kolaaji di ko gonga sa de jangobe école dan jangobe qur'an besu kedito be kedaga e kono fof tan école ya man hulbini de be jejjitat ciftortama ni so be ngobbima be jejjiri sa nanta no anki wir pawo wa wir pawo mi ji nunde mi wadin sa ay sa ko mi yar pawo ri yar pawo mo nana ko pa ay yar pawo no raro ma mi jinno teli nande mo kamil ko jinno teli nande mo kamil ala ko burno welde kay mi jangi qur'an o ha o jofi baraji di fof mi neldi ruhu babam dum ala ko burdum fewd ala ko burdum lat ala ko burdum weld kon noddu gartan san daji yo gartan sawullah san daji ni yaajira ni ma anda jango be anda be jangara te sahaji kawratani yimbe ni jaaji dum do be ngalani yimbe yaho be mi ma ngareje hen ngare hande min tellin kamil jawon hen jew jom jetta kamil ja ari yo jango be silkeji sahaji jom jimare deftere wan jango sila berni on hen gor joni min joni no min do min barano sil qur'an jeegi defter no jimena juusi o wonni o wax li min be ndaram kon defter de jew ko jundi dudum yo odo kamar yenna janga mar ko yo jim hen tan yo bibbe ji tan biya no copy amen ko kanyume hor mari jangi ndamun don don fo ko jangin no bibum der tan buri famna sa jangini bibbe ma kanyume kerate dum buri labbe ngurlab bisar o jangi angaro jime defter rem be ndara defter ne ko bahli dudum wiyani mo haydara ay do gasni wiya hankari gaside tan jime woni hippi defter le ran woni wir o weddi o bedro sila berni haydara anda he dum do fof non bimi so tawi bes ngo wodi no tan janginama cerno kanyimin cottundirta hen ah be mbawi rendinde yimbe fof be janga qur'ana be nelduma baraji e be bawi rendindi mi fof be bara duwa be nelduma baraji kono joomu ne kidna bawi natude ciukkel mum kanyum tan biddo no fore jiknaado jiknaado no fore biddo koko yidna ko Allah wadi don yidde de
jomnata de suudu mum kanyum tan hippita deftere de gila baqara ha nasi oma janga so hisbaaji didi so tati so joyi so jeegom fodde do baaw ko makko tolni ha timma o duwa o yeminel di ruhu babam dum ala ko dum welde dum non hebro ko janginde de firti halaka tan e dukongo foko yo janginta e jangin besnguji men tan gande ko enen tan dum nafa so ala ko heddi ko gila gaga do fuddoto golle de puddoto nde wiata nan kadi joomum nena jinti hankadi nera wadde wonki sellani tampi mission mako fuddima ko do gandata nafoore janginde biim ko woni ay o arat o jiimaima ko do golle mako puddi nena sallallahu alaihi wasallam wi so tawi be tampi e be no jogori mayde janganebe yasin walla be e koyfu gol mayde kaade ki mayde bi ara daro e hoore mana janga suratu yasin so be mayi janganebe yasin dum non hankari woni ko noddi qur'an o fof woni ko noddi hankari do wuji jom men neldete di fof kono mayi tan yejjite kay be ko alli gani dum hoore ma sabi ko an woni wadaani no ada siftori re tiagal maada be fonnobe siftorde ma be an woni janginaani be fodde ko be siftori ma jangin be qur'an ci an dum buri ladde afami dum woni kala tan mo wallataama e dewal ma Allah ciano oko ganyuma inna ma amwalukum wa auladukum fitnatun bibbe mona jawdele mon ko fitna wonande on wallahu Allah non indahu enado mumdo ajrun jobdi awimun mawdu jobdi mawdi enato Allah to fala tafutu bistighalikum bil amwal wal aulad ndeke wadde woto patore de jobdi Allah di sabi soklirde on tan bibbe modon soklirde on tan jawdele modon fattaqullaha kula Allah mastata'tum fadjana kattanir don fodde ko kattan don kule Allah o do ayo nono wi nasikhatun liqawlihi ittaqullaha haqqa tuqatihi o ay nuski ko do jomiraade wi no do kule Allah fodde no foti hulirede landi dum webani de hulde Allah fodde no Allah foti hulirede la ilaha illallah de telli de sahaba be ngoyi bi bone wadi kole amin bawdo hulde Allah no foti hulirede nabi sallallahu alaihi wasallam wiibe aha kuni di Allah mi ha Allah non jippini wodo aya e deñi berde de kam kule Allah fodde no bawirdum wonana Allah foti on bawa wasma'u nane ko jemirte don ko sama'a qabulin wa ati'u dofto de wa anfiqu chakode fi ta'ati yumirore Allah wa anfiqu nafge khayran wana ko buri mojjude le am fusi kum e pittali mon waman yuqa kalamo danda shuha dawre nafsihi fitalum fa ulaika bain de humul muflihun gori malabe ja'alana Allahu minal muflihin in tuqridullaha so anyam li Allah bardan nyamane hasanan mojjere yudha'ifuhu lakum Allah sawana on dum nyamlude Allah mela ko Allah arati wi ma nyamlam don ala nyamlude Allah ko an jettata tan mbada e compte ma nyamluda ko Allah Allah sawon ma jobdini miskina gardo e ma sa tottimo ka nyamluda Allah nyamlude Allah miskina sare ma sa itti tottimo ka nyamluda Allah Fatimatu bintu Asad odo mo Fatimatu bintu Rasul innira wiyama soto yuma sakkoto no miskin ba jaggat khalis o socce o socce o socce o socce hala ba haran wi tal o ya haw totiya miskin ke hebat kon non jetta tansel ay awat fadde kay so ala ko yiddi tan so wona mo sakko miskin o jagga khalis o ya o socce ya haran wi tal o do totto miskin be biya ma ankam gude tampere fofu woni marona ko sadak tan o wi ha wadi non ko so beda totta no goddo ko neddo tan totta ni wa amma dum do joni totta mi ko Allah badan mi koy jungo Allah jungo Allah jokkondiri koy jungo nyaago to miskine dabbo dum woni in tuqridullaha qardan hasana miskine mo ganduda ko gardo nyaagaade o gardo yelaade o do so to ya tottimo ko Allah nyamluda Allah non yudha'ifu lakum Allah sawana on dum wa yaghfir lakum ay o yafo on ma yasha'u fodde ko haaji wallahu Allah shakurun ko man tudo halimun munjo alimul ghaibi ko kanko woni gandudo ko wirni was shahadati e ko feñi
العزيز كو كانكوني جالد في ملك الهام الحكيم نينيو في صنعه غلال سوره الطلاق سيموري تيرغال سوره الطلاق سيموري تيرغال مدينه ديدو ولا مدنيه كون مدنيان كور 13 ايه 13 ايه بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها النبي اهما النبي المراد وامته اهما النبي قل لهم اذا طلقتم النساء سنتيري ريوبي مون هالا اريدي اذا طلقتم النساء سنتيري ريوبي مون فطلقوهن تيريب لعدتهن اروان دي اداجي مبه ايدو درس مولن اندو بمعنى تن لأولها يكون الطلاق في طهر لم يمس لم تمس فيه اي تيرغال نال ونا الابل نال غاندودا وميماني موهن سودون تيرا دوم دو كام وني تيرغال شريعة هدي نون كو هارتا تيرغال ياندي تيرغال كام كالا ن بيدا مي سيري نو بيرودا ياني سان كو هدي نون كو تيرغال سنن غال كو غال وني غال جينينتي دا دو غال hay sonno gal mojjani ne gal yidaka hay sonno gal yidaka ittani kam kuni kam feewirta kuni kam mojjirta do joomum wonno elli do jiido jiijammu hawlaabi holaabi o lotima aswaata o memdemo e gal do laabal on ciwaata o yettundirde ceeraamo hen dum woni go li iddatihinna وسبب نزولها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم وندن لادو الله صلى الله عليه وسلم طلق حفصة وسيرين حفصة رضي الله عنها فأتت أهلها وانساق حفصة يهيت كوري جمود منهم فأنزل الله تعالى يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن لو سيري حفصة حفصة فايت بندمة أدن دي حفصة كبي سيدنا عمر fokki te fayto non on sa Allah jippini ayo Allah jippini ayo simorande fatalliquhunna li iddatihinna wa qila lahu wiyana ma kanko sallallahu alayhi wa sallam bela non ko Allah wini wala ko malaikaaji bi mo ni wana yimbe kam kono tan o wiyama kam fa innaha raji'aha o wiya artiroymo artiroy Hafsa fa innaha sawwamatun qawwamatun dum kayno mo jete bo sere sedane mo jere ko reji gorko bi ngandumi de sa so yihi menen fo min tinat dum gala ko fotimo jitu kono odo ko malaikaaji wala ko jomiraado ko waawi hen wonde fo wona yimbe tam wa qila lahu nalaado wiya raji'aha artiroymo fa innaha sabikan ko sawwamatun ko kewdo horde ko debbo bawdo horde qawwamatun ko debbo kiri jawawa Allah bawdo nafluti وهي من ازواجك في الجنه اي كانكو جيا كوي سودي بما دتو الجنه دوم تيندي ني ما وندي وانا ييمبي بي ني ندو كام وا ويدي ني من ازواجك في الجنه دون كام بي غاندا دون كام نلار بور دمان دول وانا ووارد تزوجوا ولا تطلقوا ندسي واتا تيري تيرغال تيرغال نو هول بي ني دي ciergal no hulbini de ndese woto ciere Allah na dagni ciergal ko no yida e ban sadi di weldude Allah Allah wi mo dum do na dagi ko no mi yida e bo oppo ko yida ko jogo hakkille sen beeda na dagi no elle tan gara e galle mi ma sa nyaagoda hoodi mi ma sa yida do way nowte kon non kam mi yida no wadu kono sa yino wi ala problem sare jogi hakile kay woppi dam hen wona elle pamir tar misal ngara tan tawado hundi jida jettuti mi mayi mi yida dum no wede kono sa yidi no wa sa no wi ala problem kono mi yida dum no we sa dimo sa jom hakile e bo woppanam dum don Allah ina dagnan ma sa seri ala hen bakkat kono no mi yida Allah wi yida abghadul halal inda Allah at-talaq
ko buri agneede to Allah pop e ko dagi ko ciergal joni non so tawi ka jojjoke tawde Allah wiyama yida cierno wop ciergal ciergal wada ha barke ciergal mo jani eh tam muñaara wa warada tazawwaju wa la tatallaqu hadith ariwi ndese woto cere fa inna at-talaqa ay ko kala no en joni ko yahtazzu minhu al-arsha ciergal ina dillira sabi murum al-arsh yawtan al-arsh arsin way mawnuti asmanuji di leydele de e ko woni men ko fof so tawi rendinama fof joni se rendinama wiyama ni jen daccu ko asman tuggido e to haadi do goddo tuggiro don haado haadi goddo tuggiro don haado haadi ha wona jeeriddi leydele de do di kaadi do hen goddo tuggiro do haado haadi do goddo tuggiro don fof so tawi wadirama non taw ko asmanuji di fofte ona yidum do kam no way mawnuti leydele de ayi leydi kam no way mawnuti fodde jeedidi di pop sappo inay di fof so jaggam kolondirama fawama e dow al-arsh waya ko no feggere fawande e der ladde jeerende ni no ladde de burdata dum mawnudi ni no ladde de burdi feggere de mawnudi ni non al-arsh burdi asma wujji leydel de mawnudi adan dum ko woni mawnde joon non on al-arsh fodde ko no dillina dum fodde ko no dillina dum ala ko dillinta o do al-arsh so na kongol yami seri ma neni an tan an jaga ta mbada dum cocorgal ma non non min de bos de koni tam seera dum e ci ka fa an woni seer seer a wadi ko welani Allah de muñundirte dewgal yo muñundire gorko war salawa wete yoro dor jallu wi rahmatullahi alayhi gorko woto salo debbo mum wawa dum yo salo tan posma ko wawa mo yo salo tan hirani mako wawa mo na la salo salo wi kambe rewbe be ebe pola kala gorko teddudo kambe bawi dum kala gorko jasto non ko kanyum wayi be wiya ka non na harmi wiya ka ciergal na harmi kono Allah yida nelaado Allah yida mojjube fo njida dum wadi muñeta tan so hesama ha naato dirama so wana non kam hankadi so wonti alay sago won do arata ko alay sago ciera won do arata ko serde de buri e won do arata ko serde buri ha dum wi kambe fof kambe fof wa joyino ko Allah boni de tore je jandi debbo hay rugi biyar ko rugi yeto afabi warada tazal hadith ari wanda tazawwaju wala tatallaqu ndese war ciere fa inna at-talaqa yahtazzu minhu al-arsh wa warada la tatallaqu an-nisaa illa min ribatin debbo serde taake o serde debbo so wana sikke sikitaare naati non confiance ala hankati debbo jeyi hore mum yo sede dum buri labdi jeewaya goddo mo jeyani hore mum kono jeyde hore mum yo sede bonna diine ma hadma faade Allah cher koko weli mi badem do weli mi jahammi no jidda fo bada yewoy goddo fa inna Allah azza wa jalla la yuhibbu az-zawaqin wala az-zawaqat ay dum do o wi Allah yida med be worbe yida med be rewbe te dum ne heewi ina woti gorko mo ganduda kanyum ko resa tan sera ko yo humpi to rewbe fuftan Allah yida o debbo mo ganduda dewgal naari fuf balde seeda sera sere danyo gorko goddo keti ko yo humpi to worbe fuftan Allah yida so yihi o tabita e dewgal o do kanyum wona de so resi se tan sera o do kanyum wona de sera sam se tan sera Allah yida be Allah yida be fami ina dagino tawde ko cierdo o resti goddo ina dagi tawde ko cierado
goddo restimo kono non Allah yidam ko wara ko non degi kono Allah yidam neddo yahatana andire dum imbe ngoti taw ko be andirabe dum tan boni mara kaldu kaari ndoku don boni o wandata e deb so don ganduno de on nata hen jonjono seram mo siddam goddo wi no mer mo hokuma mi nyamo na andire gorko andire deb ko mi mer mo hokuma mi nyamo mi marona ko mona non nyande no o wi no wayo sere de do bal yala wala ko tewno wi no ni wallahi na hawni Allah na seedi no wi no ni mi siddam ne do wure no wi no ni de wonar yonter taw min ni o seram no woné warbe woné rewbe jom andire tan odo ona deserete tan ona do na fuko jalto o wana deso ram do na fuko ona tan fuko yalta Allah non yida be pour ne tan mi yide bo neni medi di humpitaade mo tan yomi res so mi pari mi sere keti ay dum woni medbe warbe hankadi hewde ko humpite won Allah yidan ma ko jettu ko dagnan ma ko kaada hen ko heddi ko fajira dum aljanna o wi keyidi ne koyamon sibi walima mawdo paddo on neddo sa yo wadana ma frontiere julo wadana ma frontiere aduna he ko heydinde hore makko Allah no wawno wiide welliti tan mo jibirda fo wadir kono non ko heydinde ma tawa ko yi fodde walima mawdo paddo ma to al habtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya Allah yida beltoto tan toujours ko weli tan Allah yida on be ngoni wiyete be habtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya ko fonno welante woni aduna ko on no wi dum gilay ngurna meje mon adu fal yawma tujzauna adhabal huni ay Allah yidi ko kaddo hore mum hadiri hore mum sabi mudum sabi Allah o hadiri hore makko mbele maji di o daaji o faji hakille makko woni ko don to ko ton woni to gasoyta to ton woni to mayetaake to ton woni to juuti to gaana rabbi ga ko galil dabbil ga ko tanil dabbil heddi non kam neddo faama dum no sabi mi jotoda tan ko gila ko benni ha joni tan fof de neddo nen do dum do so yam ko tan tabbo kono wallahi sa anduno par rapport e ko woni to ko i andum do joni wiyama ko temedere temedere tan bawda danji hen wala ko temedidi tan bawda danji hen wiyami malam mi dañi temedidi tan ha mbeda o do non dañi milliardu joyi te ko on gonduno adande ke on certi adande ke an kam ala ko danja ada wawi danja temedidi biya ha mi malam mi dañi temedidi min kam mi hebi temedidi a won mo gonduda ane o kebda tan ho wiima mi mi hebi milliardu ji sap ay akuti mo hore ma ne ko ndanja ko fof temi ditta temi didi jawni mo ay naneri kewno naneri kewno ta yiyan milliardu ji sapudi mi ne ma ngarti e jettima biama goto min fo ma won ko hokka bismillah min ngaden dari tammi ya arbenu mi benna mi totte temi didi wi nda an je dido temi didi mi yalto wiima min kam mi mala mi dani temi didi ya ko an tan ya tan na rara njalta wi man ko ndan jani be per temi dido wal temi der tan biya mi dani milliardu ji sap ay mi huto horam mi ne temi dido fof mi anda min haydara mi dani ay ko dani ko wonti haydara kono ay nde wonno temi dido dani sa dani temi der mi anda won ko dani min sa dani temi dido mi anda won ko dani mi ne ma fo en dani kono mi dani temi dido an dani mi yanni hay ujunere mi yani hay million danya milliardu ji sappo te ko ni fo ndokida mi andi ndeke ko kemmi ko ala ko woni dum do woni hakkude aduna e lahara aduna o ngura hen dubi temet didi mi yami wuri ya heewi lahara non ko dubi milliardu ji ala do hadi ko kontinu dum woni aduna mo nani haydara par rapport e lahara fami haraka dum woni o wi keyidi ne koyo modon e walima mawdo paddo on to dum woni ko neddo heydinte gaako o haade dakmit dakam meji kewdi o haade belam maji kewdi joni non ko dalda do e hore makko bela mo jab o haade dum hore makko bela ala kanko hakkille makko o wirna dum tan o to bangi o heddo ga tan o yiya dum do o wirno re dum to heddo non nena yeso makko afami Allah yida med med be tan ina wil kono Allah yida an haare ko Allah harnu makko la yuhibbu zawaqin wala tawaqat Allah yida med med be worbe med med be rewbe woni worbe be ganduda ko resobe tan na ciera rewbe be ganduda ko resere be tan na ciere
pour tan ko yo hebbi yomi hebbin ko kumpiti mi rewbe oga ko pour tan yomi hebbin ko kumpiti mi war wala ka barki dum woni jomiraado wi fa talliquhunna chaira bil iddatin ay addaji mabbe wa ahsul iddata dene idda lituraji'uha lituraji'u qabla faraghiha ha mbawon rutinde ko adi ciergal ko adi timugol addo on ceri dene addo mbela odon mbawa rutinde ko adi timugol addo dum woni ko maslaha neddo neddo hartan ko e maslaha sa seri debbo ha jaggu eddama jaggu eddama ko hande cierben mi serima wana ko arwande labal cierdam bismillah mi serima joni non eddama ko ha o yito ya ngantu ella aray makko o wi'a go ha o yito ya ella goddo aray makko o wi'a didi ha o yito ya ella goddo aray makko o wi'a tati hankari edda timmi do woni edda neddo edda debbo o wana no won hen jaggirtani 3 mois cekeno 3 mois biar ni fowi 3 mois 3 mois wana on don edda debbo ko labal tawde woni ko pilatero ko labal so yi labal makko o fili ma holabi o wi'a go o filo holaba o wi'a didi o filto holaba mi dañi pila betati labe tati hankadi mi rimdi hankadi eddam jofi jon non jomirado wi hade edda o jofte ina wawi ka teknodo berndema berndema waccoma ina wawi wonko kalno da nimsita onon dir fo do gonno fitina hade edda o jofoyde onon dir fo chaayon e fitina mon taw on jidi artondirde dum wadi wa ahsul iddata al badana don don edda on sanga ko artutan basi ala on sanga ko wiirata na hami artirima mi serino ma joni mi artirima jarani keden kumtoya jarani keden tuttino toyo tenge ami serima tan mi artirima joni non baden seedeji didi yo ande non en dañi ciergal gotal ngal won ciergal sharia yo ande me deji ciergal gotal kon wana 3 mois 3 mois no woti maw haalo dum yeso lebbi tati eddinorto dum ko debbo mo ganduda ko nattudi yide ella jaado ha naywi natti yide jiyam ella wala cukulil ndi wonno cukulil ne rese cukulil toksel ne rese ngel suwata wattudi yide ella ngel don so tawi serama jagga lebbi tati debbo nattudi filade so serama jagga lebbi tati dum do woni edda so tawi ko debbo reedu ciowinodo so serama ko do jibini foko den woni edda makko jofi wa amma kala ko wana beedo ko fiila be tati jomum seraama yo daccu hawye ella o wi'a go so yiti ella goddo wi'a didi so yiti ella goddo laabi o wi'a tati ankado laabi faami heewbe non no juuma do ankadi yattan jomen ngara sahaaji won dewle kume taw kuma koy do edda te so yitaama firtete so firtaama hakkune mabbe wonta dakto tawde be jettodiri ngal kumal ha ila yawmil qiyamati hay so teme dere gorko resti o do debbo hakkune mabbe dabtota ko abada tahrimi wonata do min kuma dewgal gorko jodi ha way dum do bimi leta maato mbame tan lo longina do no namdaadi ni bimi o on non ara sahaji mi namdo mela debbo meedi resede wala dum do sahaji hakkilla dara dum do kon yen mo leta ko mi namdaa ko biyat namdo yawno way dewgal gal wona kam debbo kam wona no boggol tambe bi si ko ciera do kay si gelo yi si tan gandumi gandumi do feewi do mojjay mi ay bismillah ko sera bar dum ni boy sad o si wona ko hande woni le set hande wona 3 mois yarano bon si hande woni le set way hande woni le set non ya le set la hande woni la ilaha illallah mi ko non debi nadde do e musiba nan non me musiba ko yande woni le 7 woni 3 mois debbo ko nayeje wala ko tuulel tokki ya randum do jew o musiba kuma tan taw kum da koy do edda na waawi ko wiya do ko pila be tati de waasa timmude hay lebbi didi ti pila be tati de no waawi yaade hay lebbi joyi wa yaade hay lebbi jeego taw do ko pilate do ke ndeke wadde yo watta hakkille andude wonde edda debbo ko pila be de wana to bangi lebbi to lebbi ko dido arani
goto keddido no wodi on arani dum tan ko reedu mum lebbi arani ko cokolel tokosel ngel suwa wattude filade lebbi arani ko nayejo nattude filade ben don de kam kala hen ciaraado yo jaggu lebbi tati timmi 3 mois edda jofi eh nayejo keddi 3 mois o keddi calcul keddi lebbi balede di wona wana le 3 wana le 4 ala calcul lebbi meden di eh lebbi meden di gudi calcul te di ñawrata diine di ñawrata islam wana wana lebbi tuba ko bi di edda jofi edda jofi cowido kala ndo jibini ko den edda mako jofi taw tan ko debure o serama joni kikido jibini edda jofi dum woni ko biete ni mbada hen nande be biye wonde hol do neddo e dum joni tawde ko seede kumalto dum wona ella joni seedeji di mbadirte ko seedade kumal gal wonde wadi e wona seedade debbo o dum joni fawaaki joni no wi'e yo adde seede bangi debbo to bangi gorko ga adde seede dum joni ko jango e jam so tawi wadu yi hala seede wonde be kumanonoka taw seedeji no godi so wadu yi hala wonde tenge tottonoka seedeji no godi seedeji di joni ceedoro ko e kumal gal wona yimbe he dum wadi ton ella ala ton seedeji di muhim tan ko so tawi be ngari yo won ko be hellifabe yo ande ko be hellifabe ko be nundube sharia itani be e sedam faabu be ciernama tenge de neni ko ni foti jo men totte ko ella o sahaji ko no jiraten ni wi'a wonde ko kare kare goni sedeji jo men ganda ni hayno tenge foti nen to jodi kare amun sedde ay olon min ay bismillah ay windu kare ko sedde ay wonde kare ay bismillah be nyuma dir gaabe gasna kare kare ngandama ko sedeji namdo da mbela tengere tottama tengere no foti ko wi ma nonu mi anda mo woni yalla o do bi biya ko be sedeji do be gar habe batto kambe sedeji di be jima e tenge he so tawi tottundirama taw be ndara kambe di fof kedi ko wiyate ko yo adde sede bangi debbo adde sede bangi gorko dum fof ko maslahaaji tan kon hay sonno woni sedeji be gaddani wonata bangi gorko wonata bangi debbo en dendi tan enen fof yewen sedeji didi e der meden yoto be ganda gorko be ganda debbo ni a ko non kumal nena wada ko biete do kaari biete do kaari jango e jam so wuli tan artete e ben don a ha min tawanoma kumal kumal gal ko biete do kaari ko non gonno be cierro kumal gal wona wona yimbe de fami halaka dum woni wa ahsul iddata wattaqullaha rabbakum kure allah wala la tukhrijuhunna woto jaltinebe min buyuti hinne cuudi mabbe wala yakhrujna kambe nena kayna woto be jaltu illa an yatina so wana tan be gaddu bi fahishatin fankarde ko wayno zina mubayyanatin fi'anje wala mubayyanatin fi'anje afami woto woto be jaltu kambe woto be jaltin koy mabbe wana hagge mabbe debbo sa seri dum wi'ata beden yaha mi hila wala min kay alakh badam milo tawda seri kam so kanko yehi dum ko kanko hen ton annene woto wi mo tawde en cieri yaltu gallam ya lawol ma ala edde fodde edde makko ko do galle ma do eddinto fami nyambe makko yarde makko ko an jogi so tawi non ko kanko wi min kamara ko badam milo tawda seri kam dum ko kanko hen ton annene ko an wi mo seri man kada la batta galle ya dum ko an hen ton kono alla kam wima la tukhrijuhunna wa tujaltinabe min buyuti ne cuudi mabbe kambe ne kayne woto be jaltu min haa cuudi hatta tanqadi iddatuhunna hatimu ya eddaji mabbe illa an yatina suna tawbe gaddi bi fahishatin fankarde ko wayno zina mubayyinatin fi'anje jom men jaltine non sabu darno yede men hidda wa tilka ko jangta do ko hududullahi woni keri allah wa man yata'adda kalamu yawti hududallahi keri allah faqad zalama nafsahu wa daytoni horemu wadi non watma wiyede ya woppuma don ha eddo o timmo la tadri an nedanke a anda la allah ya majo allah yuhdisu kewna fudda ba'da zalika tiagal tergal gal amran fi akum nimsa joloya dum wadi wadde woto yaltinu sa yaltinano mo joni jarani ko yimbe ne jahaton ngadduya jarani hankari ko yimbe wobbe ne jelli to hen
ayaltina ni mako do woni bismillah nim sa wadi ewa ko sheidan tan wonno minena kay nim yida batami ni alena wadi wotam ni hankadi ay ala problem minen mi yida batami ni gasi be pamu diri be ngarto be gonno be ngarto do be gonno kono non yo sedne non yo sedeji daro ande kam ciergal wadi ay be ngarto diri kono ciergal wadi dum woni la tadri la allah yuhdithu ba'da dhalika amra anda yama allah fudda ciagal ciergal ngal amran fiyaku to bangi muraja'a juttondiral wada fa idha balagna so tawi yettima ajaluhunna wala faandima tan wiyete ajaluhunna laje mabbe to bangi eddaji fa amsikuhunna joni yehi hankari ha laje de ndari yettade joni non ko gotile gede didi tan fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'rufin yettiti rebe no mo'iri ko alda e loro dutti non be aw fariquhunna wala cieronbe bi ma'rufin mo jeta no mo'iri njaggiron no mo'iri wala cierdon no mo'iri wa ashidu cierne non zawai adlin minkum jomirabe nun daldido minkum e modon ala raj'ati awil firaq foti ko ciergal foti ko ciergal pellidon cedne dido yo ngar ngare hankadi min pelliti min kaari min ceyino eddo o ina jofa jango jo non mi felliti woppide mo tan hankadi dum non cedo de hankadi dewgal yehi ay walla be pelliti ko artundirde min kaari min ceyino eddo o jofi jo non mi de felliti hankadi artirde mo dum non ngare cedo de ben kedi ngara cedo ko way wonde fu yo won seedeji didi tan seedeji didi di ko to bangi ciergal to ko wonde be ceeri ha edda jofi so tawi e be destondira alay sago humtete tenge battete aha seedeji didi to bangi gartondiral alay sago be ceeri no be gartondiri ko jango e jam so wiyama wonde be danyino ciergal woto be gulde aha dido seedeji ceedima wonde be puttima danji ciergal gotal faami halaka ko way wonde fof foti ko be fellitbe artondirde yobe darno seedeji didi ko be fellitbe woppindirde be darno seedeji didi ala so pelliti artondirde ko adi timmugol eddo o humtetaaki dum woni halaka humtetaaki kanim fof non e wasde humtade wasde humtede hadata seedeji kam yo daro faami halaka point 1 ay do joni ko en ceerino tan edda non suwa jofte so welsindima non ha edda jofi aha mo wawi artirde kono humtete e so welsindima ha edda jofi mo wawi artirde kono humtete ndo yidi fo mo wawi ed ay so mo timmino ko ma so artirde ma humte ay point atta foti ko be artundirbe ko adi edda ona jofa foti ko be serbe ha edda jofi fo kambe dañi gotan eh be dañi gotan woni difference o ko gartondiral ko adi edda ona jofa humtetaake gartondiral ciagal edda ona jofi ko ma humte dum do woni difference o kono wonde ciergal yeni kam ala difference cedeji diine to bangi ciergal to adana na woni hen biima wonde min ciirino dum heewi arande ndeysan ko rewbe ndeysan debbo kewda yurmaade hen gornam biima wiino seeri kono seedeji gala seedeji gala e sa daw debbo jiddo tan kadi ciergal no musi biima min ciirino de wana wiino ko seeri ah wiino seeri kon non ay gorta wak aha yanat kay ciergal kam mi seeri ma yani tan yani tan heddi non ko sa seedeji gala bangi mazhab imam malik so tawi ko debbo o tan wi o seeri kam seedeji gala so gorko o wuli ina jabane ay gorko wuli ina jabane bangi mazhab imam malik ay dum nena ko jiyande goni ton ina jogi kedi wibe ala debbo so tawi tan na jadine yanana ko biido o seeri kanyum so welama yo hado hore mudum yaw so tawi non seedeji no godi e dum kam hali hore mu aha min kedi an wino a seeri faami halaka dum woni fa idha balagna ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin aw fariquhunna bima'rufin
washidu zaway adri minkum seedeji didi yo darotan foti koko seratan halabi foti koko artundira yo la yo seedeji darotan wa aqimush shahadata darne seedam faagu lillahi sabi allah aha seedam faagu yo daro sabi allah lal mashhudi alayhi wana sabi mosheeda seedey mudumo awlahu wana cedan cedo seedam faagu yo won sabi allah woto won sabi cedan cedo woto won sabi cedo seedey mum zalikum dum man yu'adhu bihi allah ina wajorodum man kana yu'adhu bihi ina wajoredum man kana on molati yu'minuna gongdini billahi allah wal yawmil akhir ina gongdini nyaloma darnga wa man yattaqillaha Allah